Assalamu aleykum warahmatullah. Bandiraɓe, woni photowol ke mi publie ha compte am je Facebook. Yimɓe ɗo ƴamtam noy on waɗi mi publie photo banni man ɗo. Kamɓe bo ɓe giɗi ɓe kefta noy on waɗata e publie photo bana ni majum. Ɓe giɗi ɓe ekkito ɗo majum. To kadi ɗum hunde on hoynde, bandiraɓe. Amma en jaha mi holla ne on ɗum waɗirte. Ngam majum miɗo mari haaje ite ko en nasta mi am holla on no ɗum waɗirte. Laatago ma keso ha chaîne am je Fasaha TV, nden a fuɗɗi larugo photoji amin ko bo en mbiya vidéoji amin. Miɗon mari haaje a laara ha ɗo waɗi s'abonner, a hosa abonner ɗo ton, ko bo s'abonner a abonner. Malla bo a laaran ha ɗo waɗi subscribe, a hosa iya ɗo ton a abonner, waddante lunguru a iya a hosa je ɗo waɗi tuke ɗo ton, banni ɗo on wonte hollata a abonner ha chaîne am je Fasaha TV. En ɗon mari haaje a nasta nder Facebook maɗa banni. To a nasti nder Facebook maɗa bana ni, a laara a tefa application maɗa je Facebook. Amma Facebook je ɗo waɗata sey je ɗo. Ok, a nasta nder Facebook maɗa banni, Facebook je ɗo waɗi bleu be danejum ha caka ɗo. To a nasti ha ton banni, waddante babal a ajoutata photo, ko a laara nda ha plus en ha dow ko bo ha sera ha holli alama ba photo verte ɗo, a hosa a mema ha ton. To a memi ha ton, a tefa photowol je a yiɗi a publie ha bana ni, photowol maɗa je fottani ma je a yiɗi a publie a tefa. Yawwa, masalan bana photowol ngol ɗo a hosa ha publie ngol. To a wari a laran ha ɗo waɗi 3 be 2 ha ton, mana make 3D. Sey a mema dow ton, to a memi dow waɗa recherche banni. To waɗi recherche, to réseau ɗo weli, a yi'an recherche majum yawan waɗugo banni. To a waɗi timmini, a laran photowol majum bo lottingo. To a wari dimba téléphone ma banni, a laran photowol majum ngol lottingo. Ɓe mbiya ɗum vidéo a publie, a sey bo ɗum photo. Min tammi on paami, amma Facebook Lite waɗata ɗum, sey Facebook normal Facebook. Ɗo on ragare vidéo meɗen. Ta yejjite ɓiɗɗande vidéo ɗo like to vidéo on fottani maɗa. Mi andi ma vidéo on fottante nde ha an mari haaje ƴami no mi waɗirta banni majum, mi waɗane vidéo, vidéo on fottana, a waɗana mi like, j'aime. A hosa partage vidéo on yahugo yeeso heɓa ɗum nafa woɗɓe feere bana ni. Be ɗo minen, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Surtout en foti ha vidéo je yeeso bana ni.